konon cagal calminali ko jettorumin jettimo no feni jeglon a yaw murabe tun adi bil adi salade buftati gattu yiɓin tan yewtere mon yewtere men wiyetede fandu walore ɗo tala alerte kala e oɗo saaha so yeehi ha woni waktuji sappo e jeetati fawi hojomaji capan tati ɗo e a yaw murabe tun taw ko a yaw heringo ɗum ɗon noon en calmani funnague e hirnague rewo e worgo to gonɗon no gondi ɗon yo jaami kisal daiman yo wone moon onon kala e julɓe nde wonno yewtere nde koko fati to banggue dawrugol ha yetti to banggue ko fati e goƴaji muritenayyi foof ina yewte ɗo e nder yewtere nde no hanti ha tonggode capanɗe nayyi ko hande numéro 40 e ndeɗo yewtere hande noon bismiɗen ɗo ko Abdourahmane Yaya Gueye ko kollaɗo kuuɓal hono fedde wiyetede yama sukki krateka taw kadi ko ɗo e sukaɓe mauritanaɓe ko ɗo ɓe gooni e nder leydi ndi ko ɗum ɗon saabi hannde bismiɗen ɗo ma e mbadde makko yewtere ko fati e ɗum ɗon gaam namnademo ɗoɗo saaha firde faccirde ko fati to banggue golle mabɓe Abdourahmane Yaya Gueye mi salminima a jarama Oumar Sidy Ba caggal yettude Allah e julde e neɗaɗal sallah sallam e yettude jinnaɓe am mi weltima émission ma kadi hande woni premiére émission télévisé mbaddume e almourabi toun a jarama no fewi konon kamɓene ɓe calmanima kamɓe heeɗiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe Abdourahmane Yaya Gueye fedde moon wiyete ko fedde yama sukki krateka ndeɗo fedde holde jibina ndeɗo fedde jibina ko ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ndeno sosa ɗo e Mauritanie e caggal ɗum on jeeya e ko wiyete dojo duɗal ɓurɗo mawnude e duuɗe fandare karate sibu o janggini ko foti no ujunaji nayyi bidoka guila yahanma ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ha hande e ko kaldanmami ko min jogui ma won temedde tato tan ko wiyete bidoka woni sukaɓeɓe e mawɓe ɓe foof rendi kadi min jogui duuɗi nan e nder cag e nder fuutaji men ɗi ko wayno ɓoggue en ko wayno kahayɗi en ko wayno zoirat en ak juge en eyyi joni noon duuɗi ɗe nan toon kadi ɗum foof koye dendagal duɗal mawgal gonɗo ɗo Nouakchott yama sukki karate club eyyi toon ko cate gooni toon ko noon foɓri ndi walla lekki mawki ko ɗo e Nouakchott wallay wallay ko ɗo e Nouakchott woni hetti ko maison de jeune nouvelle maison de jeune marocaine woni hedde juma maroc maison de jeune gonɗo ɗon ko ɗon duɗal mawgal ngal woni toon catal ngal woni no mbirata ni wallay ardi ɗum ko an walla min gom secrétaire général eyyi min gom secrétaire général yama sukki karate club ardi ɗum ko biteɗo Aliou Saydou Sall kañum woni ɓi Sall Seydou gonnoɗo mawɗo am yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum wallay fandare fedde nde ko holɗum eyyi fandare fedde nde ko coftal ɓalli woni hakkille e nder un esprit sain dans un corps sain woni coftal ɓalli woni hakkille sellude e nder ɓandu tan tawne selli woni coftal ɓalli ɗum min ɓuuri wawde wadde tan jomumen gara tawne gara ne daña hen coftal kadi ne daña hen cellal e nder cellal ngal kadi kañumen kadi ne mbawa kadi rentade hen gueɗe wayno wiyete tan jaaha tan neɗɗo wiyen fima en agression en kono min ɓuuri wawde jangguinde ko maitrise de soi woni tan self défense so neɗɗo tan wine haaɓema a toñani ɗum taw ko a toña tan mbawa dartade kono minen ko ɗum ɗon min ɓuuri toppitade coftal ɓalli eyyi ko sport o ɓuuri ardade e gueɗe ɗe foof eyyi voilà ko sport o ɓuuri ardade kadi ko ɗum ɗon woni fandare e moɗo no mbiruɗa ni joni tengti noon neɗɗo yo andu hoore mum guila haade hunde yettade ɗum ɓe sikki wallay beele mbaɗon no Moussa joni so neɗɗo fi ɗum ari ɓerde mum muusi metti yiiɗi yoftade ne wawi ardata moɗon jangguino ɗum beele ma yofta eyyi ala minen haade ma nadde toon ko mamin ƴewma seeɗa min ganda tan taw wona gueɗe tan jogaɗe ɓerde yoftade en haare en min jiiɗa ɗum no fewi min gona yiɗɓe ɗum min jiiɗi tan ko jomum ara par ce que aro wiyte ko un art noble kañum ni ummi ko japon ko asie kañum karate ummi ko japon asie donc kañumen ɓuuri yidde ni ko muñal ngal ɓuuri hewde e jomum ko jangguinte ko muñal ɓuuri hewde ɓuuri tentude e jomum donc min jiiɗi ko jomum sen arata wona esprit vengeance en haare en de truc par ce que minen e nder objectif aji amen min lutte contre la violence min gona yiɗɓe violence eyyi minen min gona partisan min jiiɗa ɗum
donc sa ari ni min ji hen an ka pie non jidda yoftade min a watta ton a wadata parce que élève ji on les suit de près jangob ton be parce que minen min ko inda men e jarata e bowolaaji e to be bay hettude fof kono min ji so be ngari ko needi d'abord parce que minen devise amen ko idéogramme tati wiyete woni idéogramme c'est-à-dire on a la discipline la sportivité et la solidarité donc ça ari ni a wona discipline parce que wa wonde ton parce que min jiyete ma ko esprit haré en esprit toñangen min gona yidbe dum et minen on lutte dans nos objectifs on lutte contre la violence min gona yidbe violence min partage ta dum hajuni onon fedde fof bele odon ki wala ala ko gomu tan be kewani fi eh joni min jogi machallah yettere Allah e machallah min jogi temettatu bidoka temettatu ne machallah ko chiffre mo kadi odo dojo yo yimbe gandu c'est un dojo mythique eh c'est un dojo mythique parce que boyi ko sosa kadi yimbe hewbe metruji kewdi jalti hen ni nan do jogi des centres de dojo jalti ni ko yama suki karate club eh non sifori mbele yeltunobe ton hande udditi saluji mo en mbele odon jogde de relation ta wona relation personnelle ta ko relation to banque e combattant ko eh min badino ceremony amen 6e memorial min badin dum ceremony min badi dum to chatalaven woni dudalaven gal to woni nouvelle maison jeune marocaine ma won nogas e nay dojo ngarino donc dojo tientudi gondi no action di fof di tawtoram on nyalom nyalomo di tawtora kadi hay gote majji machallah wasan ard kala momin invite no tienti wadi hen fayid wadi hen fof dole mum no 4 yetti arito amen wi hande bismillah hande kam mamin tawtore memorial mon eh holko woni relation mon e pelle kedide ay pelle kedide ko jotindiral modjal je ne cesse de le dire hay dojo got min galda do problème hay dojo got machallah min galda pelle de ko jotindiral modjal woni don e min jokkondir gede kat tentudi e navire karate o yeso hay problème got min galda e dojo ji mbelle rendo mourtianabe ebe pami ko fati ko batton ko to bangi krateka ebe pami dum wala be pamani eh rendo go e pami parce que ministère ne topiti dum no wadi fédération kadi minen min jaha joni ko eno compétition internationale min ngara min kullirabe ko min dañi ebe pami dum bi sikkam sport e ko fati jeunesse e sport dum nawira tan leydi ko yeso min kam e fama yam no yiyandam nawira dum tan ko yeso min e yiyandam personnel kalami parce que une jeunesse une jeunesse émancipée c'est une émergence assurée et furtama pinal so wonay suka be leydi développement leydi ma yaltu hen parce que hayso sap e mabbe be jaban liggade nogas e mabbe be ma liggu dum woni une jeunesse émancipée c'est une émergence assurée pour l'avenir d'un pays en joginoma en baddi une émission ngaji kadi meedi halandem la jeunesse elle participe au développement national faté bamtare leydi eo jun non minen ko dum don gofo yamene liggon jogi hajuji mum kon choftal ngal ne wala dum e leydi donc ça crée ce qu'on appelle une dynamique économique eh comme bida ko jun olon ngollo e gollore gol liggeji gudi taw liggeji mum keri bel ala ko bonnata to bangi fedde monde ala to honan beydana men choftal minen ko kikid so min jippi minen ko min administrateur uy no gandirda ne min jippo 5h min monta sala a partir de 19h ha 22h min bal espoir ko choftal balli machallah ne moji kadi choftal balli kala to ya c'est une dimension a fami ki compte dans une entité donnée woni lady woni société woni fof ko jomu ma waw liggade amata kadi ma stress hewata e mum ko den gede quoi way ko den gede hajon e to bangi nami to yeti ina wayna e odo saha juni e won wiobe e mbele e relation mon e jagorgal kalfinangal to bangi chukako e choftal balli mbele ina lati wala lati ministre de jeunesse des sports eh ministre de la jeunesse et des sports madame Bakumbu bidi yettam e kad bidi yettam no fey parce que o recevi amen minen yama suki karate club
min kalde mako gede kadi on welti hen kadi o wi kadi kala ballal to wawi ummorade bangge makko manko ma wat hen fayide eyyi neɗɗo kadi yimɓe kaldu gonga neɗɗo so wannimi ko moƴƴi recevim teddinima a fami yettu neɗɗo yettata wune wona minen o teddini min o wiya amen kala ko wawi waɗande amen ma waɗ min jiima e audience nana wiya woni rawane hitande woni rawane mois de novembre elle nous a bien réussi e kala ko wawi wadde o wi komo waɗana amen gueɗe ɗe ha timma eyyi ɗum ɗo noon enen e jettimu nde wonno sinno ko sago men walla ko pulaar wiya ko sinno ko sago yitere wayata walla nde wonno kala ɗo tooɓo wawi to wurude yo yustan nde wonno ko sukaɓe kadi ko sukaɓe lendi ko sukaɓe mauritanie ina jiɗi darade ina jiɗi dadade wallu ɗumen ko hunde fonde wonde haajude to banggue coopérative kewɗon ɗum hebde koye keeceje moon walla ko laamu financére moon walla ko hol ɗum eyyi joni kam coopérative ko wawi wonde foof minen kam min guuri tan koye keesa amen momin jogui woni cotisation ji lewru foof so maayi sukaɓe ɓe ne gara ne joɓa ko wayno ujunere e temedde joyyi ɗum woni mensualité ɗum woni ko mbi koɓe joɓata par mois sukaɓe ɓe ko joɓata ko presque gratuitement min mbaɗat ɗum woni jangguinteɓe sukaɓeɓe eyyi joni minen mawɓeɓe goofoy amen ne fiya ujunere temedde joyyi ne yoɓa centre o joni noon ko ɗum ɗon tan min guuri eyyi hay balle tan min dañani balle kam eyyi min gala sponsor uji kadi à travers votre télé min ñaagui Allah kadi kala bawɗo sponsorisede amen yo wallu amen par ce que min jogui projet ji kewɗi min jogui yidde participe de championnat ji international ɗum ne namdi haliss min jogui participation ɗo min jiiɗi wadde ɗo championnat min occupe jeune uji ɗi gara taw ne mbawi arde nouvelle maison de jeune ne jiiya participation afami démonstration ji yama sukki e min invite dojoji goɗɗi min jiiɗi kadi e nder kadi guure gonɗe nder guure leydi ɗe kadi min jaaha hen min mbaɗa hen des tourné min mbaɗan sukaɓeɓe des programme c' est des programmes très ambitieux comme on dit a faami joni noon programme uji mawɗi kono ɗum ne namdi cop ne namdi haliss kewɗo ne namdi dañal kewgal joni noon ko hen tan min mbiyaɗe kala bawɗo sponsorisede amen yo tinno ara walla amen min hay sponsor goto ko kaldanmami ko min gala taw eyyi so wona cotisation ji amen momin mbaɗat mensuel hay goto min gala min ñaagui Allah kala bawɗo joguide kattan doole wallude min bisimillah yo wallu min kono noon nde wonno oɗon katijini e ballal kadi oɗon ñaagui rendo Mauritanie foof hayɓe gona Mauritanie ni oɗon ñaagui ɗumen to banggue falal to wawi yewdutoon no hannirti so neɗɗo yiiɗi jokkodirde e moon taw koko yiiɗi janggude to banggue kratika so ari wonko pawaton ɗum walla ko ala ko holno kewɗon gollodade e jomum ala ɗum ko c' est des trucs internes wiyete ko yoɓata ko inscription so naati après yoɓa mois mo naati o ko ɗum ɗon tan waɗata ko ɗum ɗon tan min addoro kiminomum fuɗɗo eyyi woni komin tenijo momin ɓonto addoro kiminomum tan fuɗɗo eyyi hitande foof oɗon dokka seedanteje walla on dokkata seedanteje woni diplôme ji eyyi diplôme ji de reconnaissance hokkete ko mémorial ñalawma momin mbaɗna mémorial woni kañum sosɗo salo eyyi ko ñalawmam jogui ñalawm min kewi wadde ɗum ko hitande foof min célébre ɗum oɗo ɓennuɗo woni jeego bare momin mbaɗanimo donc garti o hikka min mbaɗ tan ko jeeɗiɗi oɗo mémorial eyyi joni noon somin mbaɗanimo ɗum ɗon nder hen min dokka des diplôme de reconnaissance hay diplôme d'honneur ni ne hokke taw ko neɗɗo mbaɗanɗo amen ko tiiɗi eyyi min dokka ɗum minen diplôme d'honneur mais min keptina darde mum tinde joni noon oɗon ko ñan hen tan min dokkat diplôme aji eyyi sinon yaade diplôme interne ɗum wiyete ko des grades taw jomum ummi e ceinturaji ne yaaha eyyi settine kañum dañi par ce que kañum waɗa ko championnat waɗa ko concours ha yiiye daragal mum faami gueɗe ɗe nde hokke kono kam ko wayno yimɓe wonɓe min dokkataɓe ko des diplôme d'honneur kanko ni madame la ministre min mbaɗnimo diplôme prix honoris causa kanko jeego bare cérémonie amen o min mbaɗnimo ñande ñalawma amen nde min dokkimo kanko madame Bakumba min dokkimo prix honoris causa minen yama sukki karate club min dokkimo ko diplôme kadi min piilimo ceinture noir eyyi min piilimo ceinture noir par ce que teddungal quoi ko wawi ko jinnaɗo kadi ko mawɗo omo jeeya e mawɗo ministére kadi omo waɗa hen golle tiɗɗe eyyi omo waɗa hen golle tiɗɗe omo yiiɗi jeunesse o vraiment wooda ko daña leydi ndi
min pili mo ñane hen wallahi ñane pili lombo to benen kam wana wawde tamde wonde hay soko baba mi yam to ko dende kam ko dende to bangi hol caɗele kewɗon hawrude e caɗele ko manque de moyen tan e manque de moyen min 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 donka sahaji moyenji min jogo projet kewɗi pour mbelam sukaɓe pour championnage pour organisde yimɓe tan mbawa hawrude jiiya tan gueɗe tan min donka tan wadde ɗum eyyi moyen ji haɗamen tan par ce que il faut que sonorisation duwe il faut que ndiyam ƴeewe il faut que sukaɓeɓe gara dans des bonnes conditions mais min donka tan eyyi ɗen caɗele kam ha joni ɗi tenti kam ɗi ne muusi kam ha joni ustima kono kam ha joni min jiiɗi kadi ɓuura ɗo en eyyi voilà ha joni to bangue janggoɓe toon ɓuuri hen hewde ko rewɓe walla worɓe ala worɓe worɓe rewɓe kewani aɗa andi kanko bannoɗo Salo mawɗo o wi ko almudo hoto yoob cukalel quoi cukalel mo ala moyen bon cukalel mbiyen cukalel mo ala moyen ji hoto yoob debbo hoto yoob muumo hoto yoob kono rewɓe kewan kono min jogui équipe féminine kam nanɗon kono rewɓe kewan kono min jogui équipe féminine eyyi min jogui équipe féminine woni équipe min jogui équipe rewɓe nantoon kono eɓe kewan no fewi ko une dizaine tan ko pawɗo sappo e hunde kono sukaɓeɓe ne kewi machallah min jogui footi no capanɗe jeegom sukaɓe donc sukaɓe yahanma tan de 2 ans ha 13 ans duuɓi ɗiɗi ha duuɓi sappo e tati eyyi ko heddiɓe ɓe foof ko mawɓe joguiɓe tan dow sappo e jeetati en nogas en ha payi dow hay capo joguiɓe capanɗe tati nantoon joguiɓe capanɗe nayyi a faami joguiɓe capanɗe duuɓi capanɗe nayyi nantoon mbaddeyamen taw ko mawɓe ne waɗi kadi ɓuurɓe ɗum eyyi ɓen ɓuuri wawde wadde ko physique ko wiyete yoga ko par ce que hadema wadde mouvement ji il faut ko mbaɗa kañum physique o coftal coob ha ɓanduma ndu wuula ha cofta no fewi nde puɗɗoɗa wadde gueɗe gonɗe ɗeɗo mbat toon sport e nder toon eyyi ko yoga o min puɗɗorto wiyete ko physique ko ɗum min puɗɗorto ɗaccidde ɓanduma taw ɓanduma ne ari ñonggui ɗaccita ɗum carrément voilà machallah ɗum ko hunde moƴƴere eyy ha joni Abdourahmane to bangue chentiraji ɗi hollon chentiraji hollo jomum yara dow ha yara dow eyyi grade uji joni par exemple sa ari puɗɗortoɗa ko ceinture danejo eyyi sa fuɗɗorima ceinture danejo mbaɗa joni hitande hay hitande nde taw aɗa wawi aɗa wawi dosɗe mo jangguineɗa ɗe il faut ko mbawa ɗum pour gummoɗa to danejo ha oolo oolo rewe danejo oolo rewe mum ko ɗum ɗo orange eyyi ko noon jarata sa ummiɓe ɗon jaaha verte jaaha bleu jaaha marron ha jaaha rouge ha jaaha noir donc waɗi kadi ko jangguinteɗa ko il faut ko an mbaɗa championnat kollira yimɓeɓe ko jangguinteɗa ko a faami ɗum eyyi joni an joni ko examen tan no neɗɗo jangguirata école waɗe composition ni ko même chose joni min mbiyata ya rutte dosɗe mo jangguɗa ɗe so fewi mbawa yaade ceinture goɗɗo so fewan keddoɗa ɗon eyyi ko dosɗe ɗe ne namdi endurance kadi ne namdi discipline pewɗo ha Abdourahmane beele rouge o rouge o ɓe sikki sa ummima rouge tan ɓe sikki ɗon parta ceinture noir aɗa wawi wonde rouge a ɓasede mbartiɗa duttinɗa duttinɗa les ala ruttintake ruttinde ala hen a évoluat tan a évoluat tan eyyi ruttinde ala e karaté ruttinde ala hen minen de min duttinta mi andana ko saluji goɗɗi ruttinde ala hen par ce que avant ma yaade ko an gati fe un championnat wiyete ko passation de grade ewo nder passation de grade anti feyti compéti mbatta ko championnat kollirta hanti ko mbaɗa eyyi kollirtaɗa ko jangguinɗa ko aɗa wawi ɗum sa wawa ɗum nak joni a wawa évoluide ala ruttinde kay anti to gonɗa ɗo ko less ko pour yaade dow eyyi beele ɗum ɗon koye mbawka tan tamde womre ina fiya walla needi hoore mum wonko jangguete non minen needi ni min ɓuuri ardinde eyyi minen idéogramme uji amen toon so yama sukki min jogui devise wiyete ko discipline sportivité et solidarité gueɗe tati nawti needi e coftal ɓalli e surtout yiɗodirde c'est à dire jokkodirde jokkodiral ngal ne foori ɗum woni solidarité o eyyi ɗiɗo gueɗe tati min nawti eyyo joni noon ko noon sifori oy ko noon sifori wonɗo jogui ɗon cate e nder Mauritanie won kadi ɗon gala cate beele oɗon jogui fandare walla yiyande janggo jaam so Allah rokkimo ko cohli ɗon ko wadde e nder Mauritanie foof to banggue cate eyyi joni e nder guure ɗe
min ɓuri jogat catal mongal ko yama suki karate club 2 Bogue rew hen min jogi yama suki nan bah nan bañ min jogi goddo nan kahayd min jogi nan zoerat min jogi akjuj ɗiɗo yama sukkiji min jogi ɗine kadi mbayi himɓe machallah yama sukki gonɗo Bogue o e bida haalanma ɗo henne min poti wadde pakuji mabɓe mois d'avril min poti wadde lycée Bogue démonstration pour yama sukki 2 de Bogue minen ummotoɓe ɗo catal gongal ɗo hen ngal fobre nde min jaaha Bogue e on yama sukki ne waɗi ko foti no capanɗe joyyi karate ka eyyi capanɗe joyyi ɗum ko karate des gens inscrit kadi minen min jogi ko administration saɗa inscrit fo ma jogoɗa cartal ma carte adhésion o yama sukki karate club e carte membre donc ko véritable administration woni ɗon par ce que wona cahan minen saɗa ara kadi ko ɗum waɗi kam widem haadema nadde toon ni ko psychologiquement min ƴewat an taw ko esprit no mbirɗani ka piyaɗo e nder wuuro walla je ne sais pas quoi tan gara mbiyaɗa haaɓe walla des trucs non par ce que tu véhicule notre image de marque kadi ko c'est un centre mythique dojo oɗo dojo idi sosen ɗo eko foti no Mauritanie leydi ndi premier dojo en Mauritanie et premier dojo en terme de performance nationale et international ma en gartu hen komin dañi mbaɗe bilan 2015 o donc ɗen gueɗe ko noon sifori c'est comme ça kon noon sifori hajuji beele ɗeɗo kanko jogiɗon ko catte ɗe jogiɗon ɗe Abdourahmani e kala saji oɗon jillo ɗum onon foɓre wonde ɗo oɗon jilloyo toon eyyi ko ɗum joni hono mois d'avril oɗo so Allah jaaɓi e nder feetuji pakuji min dokka sukaɓe seeɗa programme eyyi min dokka sukaɓe ɓoggenaɓe programme pour un peu les occupé min mbaɗoya ɗon démonstration ko fate e balɗe ɗiɗi somin gummim ɗon min jaaha mbahe min jeehi mbahe kadi min mbaɗa ɗon démonstration après caggal ɗum min garta ɗum ɗon ko programme min momin dokkat sukaɓe wonɓe Bogue par ce que cadre uji Bogue invite min eyyi cadre uji Bogue invite min ko wayno cadre uji mabɓe mawɓi wayno directeur général de la Sonadaire en ko ɓeɗon maire Bogue en ko ɓen invite min eyyi inspecteur jeunesse o par ce que ndi jii golle amen ɗe ne peewi kadi ko golle amen ɗe golle nde ne ardin needi no feewi par ce que minen discipline o c' est la base en fait voilà konon ɗum ɗo noon mataw jokkodiren e régie woto koɓe dokkiman caggal ɗum garten e yewtere nde ɗe ciftono tan bisimilla ɗo hannde ko Abdourahmani Yaya Gueye ko kanko woni koraɗo kuuɓal hono fedde wiyetede yama sukki karate ka ɓe mbaɗata ko karate ka konoon ma en gartu joni so Allahu lamɗo jaaɓi e nder yewtere nde ko noon en garte yewtere nde Abdourahmani Yaya Gueye ala haalanno joni jo eyyi joni noon ko widema tan ko nder guure ɗe min jogui hen dojoji tentude kadi ne mbaɗa ligguey pewtuɗo amen ligguey o ne fewi kadi ne yoɗiri min ha ɓurti kadi min namdoɓe kan yooɓe mbad kadi yooɓe ɓeydi coftal ngal eɓe tinno hen e widema ɗo henne tan ko yama sukki hetti ko juma Maroc kadi kala jiɗɗo inscrivde ɗon hoore mum walla ɓiyi mum walla bawɗo wonde foof mo wonde e galle bisimilla mum ko noon bisimilla muɗum e wiide Abdourahmani Yaya Gueye Abdourahmani Yaya Gueye 2015 hol événement ji ɗi mbaɗɗon hen walla hol golle ɗe mbaɗɗon hen eyyi 2015 machallah min jeehi Dakar le 4 septembre ha 9 septembre cérémonie o wiyete ko mémorial feu sensé Zapata
zappata minen hettirata men seeɗa seeɗa en mbiya banggo asku ko taaniraaɗo par ce que mawɗo karate kaji darjinɗo afrique e mawni ne daraja afrique e karate kono o jeeya ko sénégal kadi zappata kañum sosɗo salamen duɗalamen ngal fobre nde zappata kanko jangini zappata janginimo eyyi bamum aliou zappata jangini ɗum karate donc minen hettata amen e banggo asko seeɗa seeɗen mbiya ko taaniraɗo joni noon zappata omo organisé hitande foof omo organisé nder leydi mabɓe sénégal omo organisé ɗo cérémonie ɓurɗo mawnude e nder sénégal karate c' est à dire cérémonie karate ɓurɗo mawnude ko zappata jogui jeeyi ɗum toon ndeysan o sankima e duuɓi ɓennuɗe ɗe kanko zappata o représente afrique dignement e karate kala jeux olympique aji mawɗi baɗenoɗe afrique zappata machallah médaille d'or kadi waddata ɗon ko yimɓe mawɓe ko wayno japonaiji en chinois en ko wayno gandanɗa asiatique uji tan forɓe kadi o nanga haw daña hen o hokkinaka martaba afrique e on banggue kadi kanko jangguin mawɗo amen baɗɗo saalo min jeeyi tawtorede ko wiyete jeegaw ɓaare non cérémonie jeenayyi c' est à dire 9e tournoi zappata omo organisé na toon nder hen ils ont aligné ko wayno temeɗɗe ɗiɗi karate ka par ce que ñanden tawtora ko capanɗe joyyi e nayyi bidoka capanɗe joyyi e nayyi dojo du moins capanɗe joyyi e nayyi 54 dojo eɓe aligne 200 combattant wonno ko délégation nayyi leyɗele catiɗi sénégal yeehi mauritanie minen yeehi gambi yeehi mali plus sénégal min gonni leyɗele nayyi leyɗe lebbi tati non leyɗele tati catiɗi sénégal ɗi minen mauritanie min jeehi min tawtora min gari deuxiéme sénégal ji nawi 2 médailles d'or e minen catégorie ji momin mbaɗɗi catégorie ji amen momin présente ɗi ko délégation de 10 personnes min mbi jeeya e mawɓe dirigent ji jeetati ɓe mbaɗi combat ji jeegom ɓe nder combat ji jeegom ɓe élimina demi final ɗiɗo ɓe jeehi final woni aliou saydou sall médaille d' argent 75 kilos et mouhamadou diop médaille d' argent 78 kilos kono gasani min dañi coupe première place par délégation ko waɗi ɗum par ce que nombre de points ji mo tableau jury calcule minen min aligne ko 8 combattants 6 élimina ko demi final ɗiɗo ɓe jeehi final dañi médaille d' argent min dañi coupe première délégation étrangère min dañi kadi hen diplôme d' honneur ay nanɗo ay oɗo waɗi ɗum ko oɗo diplôme d' honneur nanɗo ko rit site rim sport mauritanie rim sport point org waɗanamen un article ayo waɗi yama sukki karate club la culture de l' excellence o waɗanamen article emin joguiɗo kadi journeuji tati walla nayyi mbaɗni amen article ko ɗum wiide tan ko minen machallah ligguey amen o ko ligguey gonguere gon ko ligguey wona cakan ko ligguey sa ari ɗon a liggoto pour an janggo e jaam mbawa respectude fièrement et dignement le yama sukki karate club ɗum ko sénégal to mbaɗɗon ɗum to banggue keɓɗol ngal ɗo teddugal mois de septembre 2015 mois de septembre 2015 wonno nden ko onon nawi koye mon to banggue moyen ngaji walla ko laamu eyyi minen nawi koye amen minen gofoyamen fi haliss min nawi koye amen haydara min dañani e banggue ballagal kala ballal to to wonno min dañan toon kono min mbaɗino lettre uji de soutien min dañan kono min hatta ɗum min pi haliss amen min jeehi eyyi ko minen nawi koye amen jaɗo nde on dañan hay caɗele go to banggue jippudi en ko ala kamɓe hébergement o foof ko kamɓe jogino eyyi kamɓe fédération mabɓe jogino foof toutes les délégations étrangères kamɓe jogino jippude mumen e ñamdu mumen e yardu mumen kamɓe jogino kono minen ko minen pi pas amen aller retour nawi koye amen eyyi min dañani ballal eyyi nde gartuɗon nde e gadduɗon ngal ɗo teddugal beele jagorgal kaltanagal to banggue sport ɓe jaɓɓima moon nde wonno ko ɗum ɗo teddugal mangal eyyi min jiimo kam min jiimo e audience kanko madame la ministre min jiimo e audience elle nous a reçu kadi o teddini min e nder audience o kadi o haalanami kala ko wawi hankkadi wallude min mo wallu min eyyi ɗum minhante o faami darde mo eyyi min kollimo foof min nawi médaille uji min nawi diplôme o min nawi article aji mbaɗaɗi criedem mbaɗaɗi e rim sport min nawi journeuji waɗɓe haalɓe succés amen à l' étranger sénégal min kollimo kadi coupe o min kollimo gueɗe ɗe foof eyyi o wiyamen ala probléme prochainement kala komin mbaɗata yomin tintimo kala ko ministére wawi wadde ma wallu amen hen eyyi ɗo moƴƴi ɗum ko caggalidi wonno e nder mauritanie ɗo holko mbaɗɗon 2015 eyyi 2015 mois de décembre nder mois de décembre min mbaɗi cérémonie mois de décembre mi waɗi club goto dojo ko karate wiyete club el wida joni noon club el wida o wiyete ko club el wida pour la culture et le sport eɓe organise championnat de karate ɓe invite dojo ji foof
yo ngar kawra ancienne maison de jeunes min badi compétition min dañi médaille tati or on a raflé la mise min dañi médaille tati khalis a fami donc min dañi fof min dañi médaille jeedidi a fami dum min dañi dum ko mois de décembre 2015 di 4 décembre au 6 décembre 2015 ancienne maison de jeunes eh dum ko wiide tan ton ko liggey vraiment ko compétence machallah won ton c'est une équipe dynamique a fami woni ton minen mawbe dirigeant ji mi halamma do en ko en sansé sed ko en wirité sansé aliou sall ko wité do en sansé samba diallo sansé samba camara sansé yaya diallo sansé amadou kundul sansé amadou ba be do fof ko liggey min badi a fami ko liggey vraiment c'est comme ko yettode wala a santé sansé ko tiernagal sansé ko tiernagal ay ko sansé grade mawdo ko ay dar carte sa dañi dum vraiment ko mentor tindi eyyi a teddina ko teddungal ko na toon haade grade uji eyyi sansé ko teddungal ko ako titre eyyi sansé ko titre ka golle ma ne peewi kadi a nehi kadi ka maître mawɗo ko ɗum woni sansé holko ɓurma welde e 2015 e 2015 ko zapata o parce que nde min jeehi min nawi moyen ji amen ɗe vraiment sukaɓeɓe min nawiɓe goofo e mabɓe fi haliss kadi kulhulde ne woni hen par ce que minen pi haliss o min jeehi toon kadi momin tawat ɗon ɓe min ko ɓuuri amen forde pourquoi par ce que c'est des gens eɓe jogui kamɓe championnat ji régulier c'est des gens aguerris a fami c'est des gens surconditionné par ce que kamɓe ɓe jogui championnat taw koye nder leeɗe ɓe mbaɗata soɓe gummiɓe ɗon eɓe jaaha ko wayno Dakar en eɓe jaaha championnat ji tan eɓe koɗi alors ko minen min entraîneur a fami min nder sal tan min koota aɗa andi jiida joni noon kala ko jomum waɗi ko fewani toon ne jogui moyen championnat prochain ɗum ɗo no wiyete renforce ude ɗum corriger ses erreurs comme on dit eo minen on s'entraîne tan entre nous sahaji min invite dojo min mbaɗa pour min ganda performance uji amen to tolni kono nde min dañi nde médaille uji ɗiɗi argent ɗe beelam ɗam ala ko ɓuuri ɗum ay ɗum ɗo souvenir mum ay oɗo ko sansé Aliou Sarr kanko waɗat émission 2 heures sur le karaté ay mono wonde yamen ɗo hen ne weeli quoi ko ay ɗo ko minen gondi ils nous ont reçu ici ay minen gondi ɗo hen e ɗo henne ko nde dañmi diplôme d'honneur nde ay t-shirt plus diplôme d'honneur a fami ɗo hen on a la coupe ay ɗo ay coupe o nen ay coupe première place ko ñan hen ɗeɗo beelam machallah kañum mumti gonɗi momin joguinoɗe foof coupe o nen ñanen min jejjid ƴew nde min gartan nde min belti min gone baako min poto min belti min jejjid haame momin gondunoɗe foof hol ko ɓuuri mettudemo e 2015 eyyi manque de moyen tan soɗon jogui des programme ambitieux kadi on gala moyen ne muusi tan quoi a hollirta ɗum kono ko min jogui machallah projet kadi sukaɓeɓe daña occupation daña championnat ji foof taw ne mbawa arde kikiɗaji so gala komo mbaɗi taw ne mbawa yiide a fami ce qu' on dit gandanɗa qui s'occupe quoi pour combattre un peu la nonchalance quoi des jeunes aɗa andi jeune moƴƴani tan yiide ɗuma ne wona crispé so ɓooyi tan jogoto ko tendance uji goɗɗi wadde ko boni walla des trucs comme ça on les occupe quoi eyyi ɗum min jiiɗi voilà ko noon 2016 ko hen gonɗen holko jogorɗon waɗande yeeɓi yeeɓiyankoye moon walla yiɓɓe moɗon eyyi machallah kadi 2016 du moins ɗeɗo hitande darinde yo allah hokku yimɓe foof cellal amin yo allah hokku yimɓe judde balɗe yo allah hokku yimɓe ɓamtare kadi yo allah hokku télé moon o ɓamtare afami an machallah yo allah suure yo allah dande yo allah hokke vraiment ɓamtare allah andi ko jiɗɗa yo allah waɗani ɗum wallahi joni e kala julɓe ko wiide tan min jogui des programme min jogui un programme très ambitieux ko organised gandanɗa des tournois des championnats aussi bien anoak shot qu'à l'intérieur du pays mi haala ɗo henne seeɗa min jogui programme min puɗɗiro ɗum 2016 oɗo min puɗɗiro min jogui au mois de mars championnat Kaolack min invita yama sukki karaté club ne invita Kaolack invité amen ko maître biteɗo Dame Ndaw eyyi woni hen hay président fédération mabɓe toon omo teddini min omo teddini sahlam kadi koɗum jogui beelam no yiiri amen no min garde zapata ni no yiiri amen performance momin mbaɗi ɗi karaté kanko welti hen eyyi joni noon o wi amen omo invité amen kanko jeeya ko Kaolack omo organise ɗon mois de mars a fami cérémonie goto mawɗo dojo de karaté omo yiiɗi min tawtore e nder mois de mars o somin gummima toon mois d' avril inchallah min jiiɗi wadde ɓogge so allah jaaɓi gurdam e cellal min jiiɗi wadde ɓogge a fami démonstration amen ɓurɗo mawnude à l' intérieur du pays
eyi so min gummima ɗon le mois d'avril e nder pakuji min mbaɗana sukaɓe ɓoggue e mbahe min mbaɗana programme o joni ɗum ɗon ɗin koye programme uji min mbaɗi par ce que saluji amen nane duuɗe amen nane ɗiɗon caate amen nane ɗien guure min jiiɗi hankkadi jogade on programme e hitande foof min jeeya guure tati guure nayyi min mbaɗana ɗumen programme pour jeune uji ɗi mbawa softude eyyi mbawa jogade gandanɗa ko jeeɓi e jiiya hen gandanɗa fandare moƴƴere e nder hen ɗum ko 2016 o ɗum ko mbahe jeeyi ɗum e wondude e ɓuno ɓoggue e mbahe eyyi ɗum min jiiɗi wadde wallay ɗum min jiiɗi wadde bon pour l' instant ko ɗum ɗon kono ha joni no biruɗani mi arten ha joni moyen ɗi ne manque eyyi bon les moyens manque en fait c' est des moyens financiers mais min komin jogui seeɗa ko min jiiɗi fuɗɗorade min mbawa tan fadde tan ha ara ara min ganda mande arata kono min jiiɗi fuɗɗora min jiiɗi kam fuɗɗade golle amen à l' intérieur du pays pour occuper un peu les jeunes Abdourahmane beele on gala feere tan wadde feere ha dañon taw ko kaɓɓe ha kewa tawni wona to banggue laamu taw wona to banggue woɓɓe taw tan ko onon fedde moon nde mbaɗon tan ha dañon moyen eyyi ko ɗum min puɗɗi joni minen joni membre uji amen ɗi goo foof cotisat c' est à dire goo foof fiyat komin goni ko goo foof fiyat c' est à dire fiide ala mawɗo ala cukalel min jogui hay doyen ji mawɓe a faami babiraɓe amen mawɓe ne gaara ndeysan ne ƴeewa golle amen ɗe kañumen gaddata ko jogui ne mbaɗa hen hankkadi ko fiide tan cotisation min mbaɗa hen tan pour min mbawa fuɗɗade programme uji amen no min jiiɗiri ni eyyi ha joni to banggue relation moon e yimɓe taw ko caggal leydi tawni wona Sénégal taw ko caggal leydi comme no européen ko wayno eyyi mi andi min gala taw tan momin jokkodir réellement y en a pas encore taw ko fédération ji mawɗi walla ɗum ɗo walla des soutiens internationaux min gala hay goto taw min jokkodirani kadi ko joni min puɗɗi tan andude programme uji il faut ko yaade e des moyens mais min cuwa taw dañde ɗum kono min jetti kam min jakori kam so Allah jaaɓi inchallah mamin dañ hen wuune so Allah jaaɓi ma Allah newnan min Abdourahmane ngal ɗo namdal noon ɓe sikko namdal bettugal Abdourahmane 2013 2014 mi ɓeɗa nananno yama sukki kono wona no fewi kono noon machallah ɓurmi nandi ɗum no fewi koye 2015 de ko nden ɓurmi nandi ɗum eyyi ko ce qu'on appelle c' est une approche de communication min changi gueɗe ɗe foof no wonirno nden min entrepreneur tan min jaaha joni noon on travaille un peu sur le volet comme on dit on booste en fait a faami le yamasuki vers le public min gandina ɗum le public ɗum waɗi min mbaɗa cette opération de communication et pour dire encore que yamasuki ne jogui une grande image de marque même à l' international ne anda par ce que jeeya e dojo ji ɓurɗi ɓoyde ɗo bettes ko yewtere nde gaddiɗen waddude ko haalirde wonno radio wonno waji goto wimi kañum meeɗa nande eko fate e krateka ina yewte e pular eyyi wimo joni gueɗe ɗe changi tan eyyi gueɗe ɗe changi c'est ça fort heureusement d' ailleurs gueɗe ɗe changi quoi wallahi ha joni Abdourahmane yaya ko ɓeydata to banggue ko kalɗen ko foof taw wonko jijiɗɗa hen tawa aɗa yiiɗi haalde ɗum kadi ɓeydata famminde bandiraɓe eyyi ko famminde kañum neɗɗo yo jaab toppitade ko wiyete coftal ɓalli ne haɗa hen ñabbuli eyyi coftal ɓalli nak wona karete tan wona football wona basket wona andball a faami ko ne wawi wonde hay yaadu tan jamma ne yaaha seeɗa so ñaami ɗum ɗon c'est recommandé c'est pour la santé c'est ce qu'on appelle le bien être joni noon jomum ne foti tinnade a faami e coftal mum par ce que jaaha tan mbaɗa analyse uji tan wiye a sellani en wonto ɗo kadi sooda médicament ji hankkadi analyse uji gasta taw ɗum ɗon gandanɗa coftal ɓalli o ne wawno hadde ɗin ñabbuli hayso haɗani ɗum kam leltino ɗum kam yawata nangudema ɗum koye coftal ɓalli ƴeya minen la base mi haalnimo dans notre devise on a la discipline la sportivité et la solidarité gueɗe tati min nawdi ko surtout kañum ko coftal ngal ne nafma ni an aɗanndi aɗa warña sa warñi ko suukara e lamɗam e kala ko moƴƴani ko wonno e ɓanduma yaltata donc ɗum ɗon ko wiide yimɓeɓe tan yo tinno walla tinno e ɓiɓɓe mumen walla wondiɓe mumen e coftal ɓalli ɗum ɗon ko nafat tan eyyi voilà beele ha joni oɗon jogori waɗɗo taw ko hirde pinal to banggue nalankoɓe ɗum ɗon foof ɓe sikki ko ɗaɓɓirde to banggue haaliss son mbaɗi taw ko biyeji ɗi son mbaɗi taw ine wawi naftorade to banggue eyyi ko ɗum ne jeeya projet ji amen ɗi no biratani min mbaɗi ko programme minen hitande foof joni min mbaɗata on programme annuel e on a des activités et des objectifs à atteindre joni noon on programme min mbaɗi ɗum koye hen min goni ɗum woni amen komin jahat ɓoggue ko cadre uji ɓoggue invité amen
afami ko cadre djuma modou monsieur le maire afami hachimi jayen odo ko wayne directeur général de la sonader ba adam moussa en e yimbe wadbe ko ben invité amen afami dum don der hen ko minen mamin baw organise no birdani des grandes cérémonies afami taw minen on khalis waor ko hettude caisse amen so min jogim jonko en invitation min gala balle taw min baw quand même yade représenter dignement la Mauritanie. Taw onon bawi yaade e kulli non to Mauritanie wonno dum don ina jeya to banque pandal le modon hajoni to jokkondiral mon to banque tan taw ko himbe heeribe taw ko himbe mawbe arde jokkondirade mo en won hen ina paami dum kadi won hen kadi beedo dum en kadi famminde to banque golle monde o don bada dum ay minen ko sport tan min badat en fait ko sport tan min badat kono min jidi der sport o afami huude golle kewde yalten sukaabe cofta jide jangdi ay onna des objectifs ay aïe, on a des objectifs. Objectif à Yamen, go, pour améliorer les performances des jeunes au niveau de self-défense, pousser les jeunes à avoir un esprit sain dans un corps sain, appuyer les autorités à valoriser ou à vulgariser les valeurs citoyennes. On la citoyenneté. Notre ni ande ni ko gendimum elite. Aïe, lutter contre la violence. Afami, aneni. Donc, l'objectif est sensibiliser les jeunes à travers un sport de maîtrise de soi, afin de former les karatéka à la vie associative et à la citoyenneté. On a des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont un environnement qui est un enjeu majeur. Donc, il y a des activités, objectifs et résultats attendus. Dum don ko gede mo min jidi wadde sukabe ay championnat arten sede 2015 le 21 janvier nyande alchemist 21 janvier lewru mayndu janvier 2016 min organisé championnat mini karaté en kaldin dum e émission radio jon non on championnat minen min dokki nyanen ko matériel fourniture scolaire alen dum min jaltin koy khalis amen wallahi kala chuklel évolue de ceinture d'année à ceinture jaune min dokki dum ko sac min baden cahier min baden crayon ngaji min baden écrire rouge min dokki dum jomu man ko pour wi de jangde woni important kare min min suivre leur niveau d'instruction niveau mab éducationnel min jewti de babirabe taw jomu nehi école taw ne jang normal so nehaake dum do so ari salto en min redresse dum comme no règle yay normal ala min pieta mais min redresse dum koy hakkel mum nana yo respecte parents mum yo neho e fof afami ko dum wiidema en réalité ko dum min dokki fourniture scolaire wana médaille wana khalis fourniture scolaire pour wiidem yo teddin jangde dum ko hunde moƴƴere Abdraman haajani woto yo wonko ɓeydana men de wonno hojomaji ɗi tiyori ko heddi eyyi joni noon ko noon yaari donc minen la base surtout sukaɓeɓe sukaɓeɓe goni soko on appelle la pépinière kañumen goni awdi kañumen goni ɗaɗi ga mawnoyat kañumen keptato saalo so mawɓe jeehi ɗum waɗi minen min institue en fait l'éducation de base d' abord min ɓuuri yidde cukalel janngo kadi min suivre niveau mum d' instruction afami min suivre niveau mum d' instruction c'est à dire min namdo bam mum kañum est ce que ne jannga no feewi est ce que dogata kuruji afami so gañim hayso sellani hayso fawgi minen mawɓe min déplace min gara galle mumen kadi min ganda jinnaɓe fof min ganda bamu min ganda yummu min ganda mawniramu min ganda kawiraɓe mum min ganda afami kadi a ummotako saalo aɗa yaaha afami tant que jinnaɗo responsable arnani so ɗu so on aran ko minen mawɓe ƴettat junngo ma min nawtuma ha galle ma c'est une rigueur parfaite en fait c'est une rigueur yuɓɓi c'est une rigueur parfaite afami e ɗum ɗon min ƴetti ɗum c'est des expériences apprenantes comme on dit min ƴetti ɗum koye mawɗo e fof no min tawir saalo hewɓe mbimami nanɗo gonti judokaji gonti kick boxing goti fof jalti ko yama sukki karaté club ouais non ko hunde mawde sanne ɗum ɗon mataw hojomaji ɗi no karallo wini e gasi holko mbasitoɗa dendagal bandiraɓe yeɓomo wim oye oɗo saaha eyyi a jarama Oumar Sidy Ba a jarama no fewi mbasi toon bandiraɓeɓe tan yo tinno tan kala bawɗo jogade ballal walla minen yama sukki karaté club kadi ballal minen min jawani eyyi ballal ne wooda hakkille ballal ne wooda ngaalu c'est à dire hokkude neɗɗo hunde ko fof kadi min ketti tan ko juma Maroc sa ari ɗon tan maison de jeune gonɗo ɗon o sa naati ha nder banggue ma ñaamo ma yi salamen nan lesne huccite terrain ande bol kadi ko wiide yimɓeɓe tan yo ballu amen e balle min mankora no fewi balle min mankora kadi kala ballal to wawi iwrude min jawani
kadi min jawani haydara walla min balle min mbawa tan toppitade sukaɓe ɓe no hanirata ni e joni wiide tan au nom de tous les shotokan mauritaniens je remercie la chaîne Al Mourabitoune d'avoir mis sur orbite le Yamasuki Karaté Club. Merci Abdourahmane Yaya Gueye. Allah jarama a jarama wonno koɗo men hande ko Abdourahmane Yaya Gueye taw koye nder tongole capanɗe nayyi wonno taw ko yewtere Ayaw Mourabitoune waɗat yeeɓiyankoɓe mum e kala yontere so yeehi ha woni alerte so yeehi ha woni waktuji sappo e jeetati pawi hojomaji capanɗe tati to régie to wonanno men toon ko mi men Moussa Konaté. Ɗum ɗon noon e jetti dendagal bandiraɓe hufnoɓe ayawaji mumen ina jeeɓa Ayaw Mourabitoune. Jaam to jaam gaye jaam ɗa Koundou yo Allah waɗa men jaam.